Sénégal. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi rutti on koofe o mi bismima on kadi e nokku o min jogii weltaare e hawrude hono mon e oɗo nokku no mbiruɗa ni nokku o wiyete complexe islamique ceerno Mahmoudou Sow ko fuɗɗa ko e joni woni duuɓi 23 omo jeeya e école aji arabe hannde e nder leydi he ɓurɗi wawde yaltinde résultat ji nafooji e leñol he dendagal leyɗele julɓe to janggoyte yaltuɓe oɗo complexe nan toon ina daɗi ha e hawrirde ɗo wiyete université Cheikh Anta Diop min mbiya on bisimilla mon e nokku mon min calmina dendagal julɓe yiyoɓe en e heɗotoɓe namdal ngal namɗangal kadi ne koye nokku muɗum ko woni leylatul qadre e ɓuure gonɗe leylatul qadri leylatul qadri allahu subhanahu wa taala o wi en shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan o wi lewru korka nduɗo ko heen qur'ana jippina inay qur'ana peewal wonande yimɓe woni heen yurmede wonande yimɓe nduɗo lewru korka noon ko heen leylatul qadri woni woni allahu subhanahu wa taala wi en inna anzalnahu fi leylatil qadr wa ma adraka ma leylatul qadr allah wi min jippini qur'ana e jamma leylatul qadri qur'ana mo ganduɗa saabi leñol men ngol ɓuuri saabu qur'ana mo ganduɗa ɓuuri dendagal defte jippinoɗe e nulaɓe jippina kadi e nulaɗo ɓurɗo moƴƴude e nulaɓe woni hen ko yurmede men woni hen ko peewal men qur'ana mo ganduɗa ko denaɗo hay hunde waklotako en ala bawɗo nanude hen hunde allah wi inna nahnu nazzalna zicra wa inna lahu la hafidun minen jippini qur'ana ko minen ndenata ɗum ɗo fof no jippi koye leylatul qadre allah wi inna anzalnahu fi leylatil qadre min jippini qur'ana e leylatul qadre allah wi wa ma adraka ma leylatul qadre holko andinma holko woni leylatul qadre ɗum ɗo o mbaadi no qur'ana jangguinirta yimɓe sa namama hoko andintuma a yiɗata andude ka andano allah wi leylatul qadri hayrum min alfi shahr o wi leylatul qadri ɓuuri moƴƴude ujunere lewru nde daariɗa aɗa rewa allah ujunere lewru nde calcula woni duuɓi 90 pawɗi darɗo aɗa rewa hen allah kawra e jamma goto leylatul qadri tawa ala e lebbi ɗiɗo ujunere oɗo jamma ɓuuri ɗiɗo lebbi ujunere foof ɗum woni leylatul qadre woni allah wi leylatul qadri hayrum min alfi shahr tanazzalu lmalaika warruhu fiha bi idni rabbi min kulli amr oɗo jamma leylatul qadri mo allah wi ɗo o wi ko hen malaikaji ɗi jippoto wondude e jibril dendagal jamiroje programme uji batteɗi par hitande koye jamma leylatul qadri jippinte woni nokku goɗɗo allahu subahanahu wa taala wi en inna anzalnahu fi leylatin mubaraka inna kunna mundirin fiha yufraku kullu amrin hakim minen min jippini qur'ana e leyla jamma kewɗo barke inna anzalnahu fi leylatin mubaraka inna kunna mundirin allah minen komin jertinoɓe komin rentinoɓe leñol ngol hada yande ko moƴƴani e ma hada yande kono lorluma hada nimsude taw nimso nafata fiha yufraku kullu amrin hakim koye jamma leylatul qadri kala gueɗe ñeññaɗe koye leylatul qadri ko hen serdete ko allah ñaawi yo won fof ko on wonata yani programme jippinoma ko adi ha e lawhul mahfouz kono noon hitande fof programme ene hessitine Allah ƴewata ko tabitinata hen e ko momtata hen ɗum wonata koye leylatul qadre ɗum ɗo nduɗo lewru mooɓi ko wiyete leylatul qadre oɗo jamma biyete leylatul qadre oñum kam jogui ɗeɗo ɓuure kewɗe inchallah
so tawi leeri nulaaɗo men sallllahu alayhi wa sallam yummen Aissa wi en o wi nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam so Allah hawridini kam e leylatul qadri holko mbaɗanmi so ɓen nganndi hannde mone men fof ina jogii no mawninirta leylatul qadre nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wimo so Allah hawridinima e leylatul qadre mbiyata ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni joomam an woni jaafotoɗo ka jiɗɗo yaafuya ka jiɗɗo yaafaade Allah ko jaafotoɗo jiɗɗo yaafaade ɗum noon joomam waɗi ñaaguima ya yaafam ɗum ɗo woni ko mbiyata sa hawre leylatul qadre ɗum ɗo woni sunna mo nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam janngini yuman julɗo biyeteɗo Aïcha so won ko heddi e namdal e kadi bisimilla yo Allah yoɓe moƴƴere namdal ma ko bangal fayida nulaaɗo men sallllahu alayhi wa sallam o huccide sahaba makko o wi Allah hollinomi jamma o kono Allah wirni kam jamma o sabu o yaa o holla jamma o yalti o tawi ɗon hunde koyno luurodiral poɗodiral hakkude julɓe on zaman ɗum wone maslude ɗum Allah joola yejjitinimo jamma o kono o wi soron ƴeewa yon ƴeew ɗum e ñalawmaji jammaji telɗuɗi e sappo battidiji ñalawmaji telɗuɗi e sappo battidiji enen gonɗen ko enen goni joni e sappo battidijo ya ƴeew ɗum ñande nogas e goho nogas e tati nogas e joyyi nogas e jeeɗiɗi nogas e jeenayyi e taharrawu fi al asr al awakir o yen ƴeew ɗum yen daddu ɗum yen mbañ leylatul qadre e balɗe sappo battiniɗɗe ɗum ɗo ene jeeya ko ɓuuri dolnude ƴeewede leylatul qadre e balɗe jammaji sappo battiniɗɗi te kadi ina hawra jammaji sappo battiniɗi e lewru korka kañum ɓuuri jendagal jammaji hitande ɗum kadi ɗum fof ne dolna wonde leylatul qadre woni koye ñalawmaji telɗuɗi jolɗuɗi e balɗe sappo jammaji sappo battiniɗi e lewru korka korka jeyaka e sarɗeji korka hay naafila jamma o tarahi batteɗo o wona ɗum sellinta korka ka heddi noon lewru korka ko lewru traite gollude moƴƴere te nulaaɗo sallallah alih w sallam fuɗɗinoma julnude julɓe naafila jamma gooto jamma ɗimmijo o yimɓe keewi no feewi kanko nulaaɗo sallah sallam o yaltani o yo añi ko hoto wonde farilla e leñol he ɗum noon ina moƴƴayma wadde naafilaji sabu nulaaɗo men sallallah alih w sallam o wi en Allah wi jiyaɗam ɓattorakimi ko jinmi ko fotino ko parlume e muɗum farilla adi arwande caggal farillaji noon a serata aɗa ɓattoromi e naafilaji hami yiɗma ɗum ɗo ɗino naafilaji ina moƴƴa wadde ɗum e korka eko wona korka ɗum noon wasde ummade mawnide leylatul qadri sa yi walla wasde nawlu jamma leylatul qadri ɗum ala ko bonnata e korka ma kono kadi ɓeydanima won ɓeydare nde ko teret goto men fof o ɓeydo tinnade saabu nulaaɗo men sallllahu alayhi wa sallam hadisaji ina ngari so jooɗinoma ha sappo battiniɗɗe o waɗano ko itikaf woni ufnade e jamaji o ummoto galle makko o egga o hoɗoya jama wona e rewde Allah jammaji ɗi ñalawmaji ɗi yentude e korka he saabu yiilade baraji e balɗe sappo battiniɗɗe kono noon wasde ɗum wadde ne bonnani korka ma te mawninde ɗe wona ndenden eɗen jara kafe men walla eɗen jara ataye men walla ɓe ina ƴetta ɓe ina tellina ɓe ina jima ala mawninde ɗe ko ya duwa biyaɗo mawninde ɗe ko sa wawi ya naflo ko Allah wawnuma e naafilaji te ɗiɗo naafilaji nuraɓe men sallllahu alayhi wa sallam wona e korka tan o waɗanno ala jamma mo nuraɗo sallah sallam naflatano sabu nuraɗo sallah sallam ala yima ko ya ayyuha almuzammil qumi lleyla illa qalila nisfahu amin qus minhu qalila e hemma cuddaɗo ummo juula jamma so wona seeɗa feccu feccere daroɗa walla tataɓal jamma daroɗa walla tataɓa ɗiɗi daroɗa ɗum waɗi nuraɗo men sallllahu alih w sallam dendagal jammaji hitande ala jamma mo juulano darɗe sappo e goho naafila ɗum ɗo noon wadde ɗum ene moƴƴi kono wona ɗum woni sarɗi cellugol korka so namlagal feewi uddu korka nulaaɗo men sallllahu alayhi wa sallam kañum farli ɗum e hadis mo ganduɗa Bukhari e Muslim kabri ɗum
yaltinɓe sahabaɓe ko abdoullahi ibne oumar ibnul khatab radiallahu anhuma o nuraɗo sallallah alih sallam farli asakal koorka wonata ko muudo noon ko nifgaji nayyi muudo tamaroje walla gawri ndiyamiri walla condi kosam walla ko wiyete zabib ono olive ko julɓe ko yimɓe nguuri hen jaltinta muudo koorka waɗɗi ine waɗɗi jiyaɗo ina waɗɗi dimo ina waɗɗi gorko ina waɗɗi debbo ina waɗɗi suka ina waɗɗi mawɗo e julɓe nuraɓe sallallah alih w sallam farli ɗum koye ɓeeɗo yo jaltin ɗum kadi ne ko gadi ko adi ina jaaha ina juuloya ɗum woni sahabaɓe so jamma coye jiya jamma mo ganduɗa lewru feeñi ko guila jamma ɓe jaltintuno won yaltinoɓe ko adi kadi ñande julde balɗe ɗiɗi ina sella kono ko leeli e ko ɓuuri kadi ne ko yaa yaltina hade ma juuloyde rokkete noon ko miskineɓe sa yaltini ko adi ne juuloytoɗa ko adi ne juuloyta pummoyta an a yaltini asakal timmugal sa yaltini caggal ɗum ko sadak e sadakeji so tawi ko ronkere hatma noon kala nde dañƴa mbawɗa a yaltintu ɗum noon deke an sa tawi a alano a tottama a dañi aɗa wawi hen yaltinde muudo ma koorka eɓe qimɗo won wiɓe hannde no pamirten muudo hannde won wiyoɓe ko 2 kilo 500 won wiyoɓe 2 kilo 80 won wiyoɓe 2 kilo 800 kono ko ɓuuri hiɓɓidade timminde ko yo won hoode fof kilo 3 ko wuura hoto ƴeew kadi ko weeɓi ƴeew ko wuura won wiyoɓe kadi yo kaalis yaltine kono ɗum kadi ko luural manngal sabu nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam nde innata gawri ina inna tamaroje ina inna condi kosam ina inna olive ina inna on saato kan ina wonno kaalis ina wonno o wiyano te omo wawno wiide te ina wawno tottede ɗum noon sa yiiɗi dogde luural yaltin ko wuura ko nguurɗa ko jaltina hen asakal ma muddo hoore